S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la PIN TV, on calmina mon juram beltanam no hantini ko dañi cigi weltare huccide mon émission mon mine mon e kala saha e calmini bane men gorko hono kaldu ndiajo dogi kadi ko 31 décembre hono nangimo kono mine mon e ko ganda ko woni hitande hesre 2022 ko mine mon mo ganduɗa machallah mo jii hen changement kewɗi mo jii hen ko ganduɗa ko machallah talaji kadi no feewi ɗum noon ko dañi tigui weltare o di recevoir ɗo ɓe ganduɗa ko heccinaɓe no feewi e rap pulaar hono baileuse ceddo pewɗo ya wuur tigi assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe on calminama goto foof inde mum e yettode mum no wirini e présentation yo gaddo boy baileuse on the talking a heeɓi baileuse gorko mo juuɗe jaaɓe ɗo e haalirde nde e Pindi TV mi salmini kala ndaro Pindi TV kadi mboɗo duwno yimɓe mboɗo ñagono ɗuɓe bonne heureuse année yo Allah hokken hitande amde hitande malade nde wona hitande e weltade invitation holludema hande Fandia minema weɓata muk Allah suusi mi pari no juuɗe jaaɓinaɓe mbaɗi celli aɓe calminmaɓe darma tigui juuɗe jaabinaɓe kala e kuuɓal salminama juurama ko dañi tigui weltare kadi bismaɗe ɗo mo ganduɗa kadi ko omo ganduɗa mbimi ko kanko kam qu'est ce qui ne va pas par ce que hewɓe tampinɗo pour yo MC Ba Pullo ar yo MC Ba Pullo ar baɗono général Paco Legnol baɗono Bocar Niang mon ami mo ceerno Cheikh tampininomi no fewi baɗono Bammoudi baɗono o mo ganduɗa woni jontade Legnol o mo ganduɗa so haalama tan yimɓe batteme mo haggille woni o mo ganduɗa woni Abdoussalam Ba tampininomi no fewi yo Ba Pullo ar yo Ba Pullo mi wono kam Ba Pullo est ce que no wawi wadde rap an Ba Pullo assalamu aleykum donc a salminama tigi mi calmini aussi yeeɓiyankoɓe hono Pindi TV tedmaɓe kadi aussi min calminima hande min calmini aussi caméraman ɗoɓe donc min calmini aussi momin joddi ɗo woni ceerɗo bewɗo donc oko général MC Ba Pullo bewɗo e key bandi bindi e key huɗol e key quoi donc aussi mi salmini ɓe mbiɗa ɗo ɓe woni Abdoussalam Badi Dialal Leñol musidɗo mo ganduɗa minen gummodi quoi guila haydara wonani haydara donc général Paco Leñol kañum indirimi kuɗol kañum indirimi Halima donc juste aussi Bocar Niang from Guédé aussi mi weltanima ɗum Guédé village on ko almudo Cheikh Oumar mo ceerno Basirou ceerno amen minen foof ça donc bamodi aussi ko musidɗo mo ganduɗa par ce que tareji ko wuram quoi donc angay ko ɗum tawi ɓe aji ɓe tampinimi tan général mbimi général est ce que no wawi rap no aɓe gandi o est ce que wiyata tan yo rewe bawi tan e ɗum ɗo tan après watta fiɓe seeɗa aɓe gandi pullo bewɗo par ce que fulɓe ko aɓe jeeɓe général kadi donc ko from Tulde Gaale from Jum donc min tan kadi min kadi koye arti aɗa ɗum ɗon kadi ko jogade tan jeeɗa guure ɗiɗi jaami ko Tulde Gaale jaami ko ala ko yimɓe fof min melanɗo sa welamnoa kam bokke jalluɓe sa welamnoa kam bokke dega donc sa welamnoa kam to mata tule ole wuuro ceerno mo haja mi weltanimamaɓe quoi par ce que hande ɓe kalɗaɗo ɓe fof ko héroji so tawi mbima ya invite neɗɗo jarani kala namno muni on ɗum noon merci beaucoup ko gomide ko suis l'ami des artistes tellement yidde mabɓe e émission o goto mabɓe fof darato hen darde mum tinde addanami invité ji darde mumen e kala e saaha vraiment mi ala jogui mumen kamɓe fof mbaɗanmi noon hikam no fewi waɗaɓe groupe ko wona ɗum ko tan eɗen goyi wadde émission men mine moon ko ganduɗa ko woni ƴewede générique seeɗa hayso tawi hande min mbaɗani prévoir wadde people min ƴeewoya générique min garta e ko ganduɗa ko woni émission men min mbawno wadde découvrir hono wonɓe invité hande émission mine moon tigui rigui e nder émission men mine moon ɗum noon hitande hesne min mbaɗi moon kadi ko ganduɗa ko woni bonne et heureuse année 2022 hitande amne malade goto e moon foof andi ko yiiɗe e ɓerde mum yo jomiraɗo waɗa ɗum e émission ngaji ɓennuɗi ɗi kala ko haalaɗo ko fewani walla ko waɗaɗo ko fewani en ñaguima yafuya wona no fandarde wonno ko weltinde moon onon bandiraɓe ɗum noon minenne moon émission men 2022 o mon jii hen ko hesɗi ko weeli machallah nde tawno sukaɓe ko paari no fewi pour huccidde e yam premier invité men wiyete ko baileuse jeeyakoto juuɗe jaaɓe sene mbiyano hande baileuse eko waɗi ko ganduɗa ko woni rap
boyo dal arit oron ko dillinde wadde clash wadde ɗum ɗo kono ala probléme mo haaldam konko pourquoi a jogui on audace eyyi to émission men mine man mi opra artiste ɓe ɗon dal ene jeeya e ko ganduɗa ko woni son baɗɗomo lancé clip mo ganduɗa yimɓe fof batti hen haqqille ene famɗo to yimata ɗum taw yimɓe goyani woni nde ladde mo ganduɗa waɗi ɗum e pama ko Yella Diop e yiyama kadi e ko ganduɗa ko woni son uji baileuse ko ganduɗa ko woni leñolam aussi ko hunde ganduɗa kadi yimɓe ganduɗa toujours ene nana e jibrima ko moda ko ganduɗa ko woni message uji 10 ans hip hop mo haalal men holko ligguey 10 ans ɗi joni joni wonata ɗum noon hakkille gollargal gollirima noon hakkille gollargal jomum ɗum noon arwande ji keewi arwande ko joni joni wonata o haalne men holko saabi ɗum foof haade nden première question fewde baileuse holto kettunɗa ko adi fof ko weltade par ce que mi ƴeewi aɗa rewndi alhaaluji baileuse ɗum ɗo vraiment ça montre que mbatta ko ne waɗi professionnalisme quoi sa invité artiste il faut jurnotoɗa ko woni dow no ganduɗa no mbawa dañde ko kalɗa e makko walla ko namdiɗa vraiment ɗon chapeau a fi kam ɗon 1-0 rek eyi ɓoyde quoi bon aɗa wandi guurka ko projet biyeteɗo mixtape eyyi mixtape noon haade nden holto gonnoɗa ade nden gonnomi ko Fouta Toro reedu Fouta gonmi ɓe mbimami ni gonmi ko hakkude baargol e juuɗe jaaɓe hakkude maaje jeeyami quoi eyyi toon gonmi mboɗo jangga mboɗo élève guila nden noon mboɗo fijira rap eyyi guila e conseil ji pakko leñol en Abdou Camara en mboɗo yaha mboɗo heeɗoyo radio ji émission ngaji a virus o naati kam quoi ne jeeyani eko tardini kam e jangdam eyyi mboɗo rewi ha Allah waɗi jaami hen Mauritanie toon puɗɗima waɗe enregistré eyyi ɗum mawnam artirimi ɗo Dakar 2010-11 yomi jannguɗo lycée Pikine ɗo kadi jaami mbammi ɗon fréquenté rapport uji ha nanmi studio ɗon mbammi son mo ganduɗa mi centri hooram hankkadi mboɗo wawi ƴettude lawol ngol mi woni artiste complet puɗɗimi wadde premier single am 2010-11 voilà 2014 en puɗɗimi fawde radio quoi eyyi nde mbami mixtape oɗo mbiyata arwande gorko ko mixtape e ne waɗi lowdi nder titre 8 titre quoi ma arwande gorko noon woni titonde manam woni titre mixtape o quoi eyyi tigui yiyama hen e rawande mbaɗɗa différent arawande 5 4 en ko saabi ɗum eyyi ɗum woni titre uji ɗi quoi peut être que no format mo waajo nani ɗum e nder YouTube o waɗiri noon mais sa ƴeewi arawande 1 no waɗi son biyeteɗo suddare leñol ɗon mboɗo rutta teddungal jinnaɓe nene jimami ɗon ne waɗi 2 mo ganduɗa ko needi sukaɓe eyyi ne waɗi 3 mo ganduɗa ko Manta Kapous woni debbo e nder galle debbo mo ganduɗa waɗani devoir mum waɗi yaadoni Abda MC ne waɗi 4 on nombre 4 o ko arwande gorko on woni hakkille gollargal jomum mo kalɗa joni e présentation ne waɗi 5 ne wiye gaska janfo eyyi donc min e Yella Diop kadi jaadi hen kadi caggal no ɓe mbaɗi single nde ladde o waɗi succès nodditmomi kadi projet o aɗo jaggi hen ne waɗi 6 o mo ganduɗa on kadi haalata koye gurdam voilà e 7 mo ganduɗa on kadi ko rapport uji foof noddumi hen wiye Fouta Flavo min kollira komin ɓe mbawka amen e 8e o kadi ko Yella Diop kadi ne haala ko fati Fouta voilà est ce que c'était facile de o nadda e rap e holko wonma inspiré holko wonma motivé nadda hen bon nadnimi hen tan ko virus o natirem ni mi anda yaha ɓuri tan wonde passion quoi naate ƴiƴe mom eyyi ko yidde rek par ce que mi waɗi ɗum suivre foscoji mi fijiri ɗum quoi grâce à pakko leñol mbimami ni o ari diwana amen guila nden affaire o naati ade suivre émission ngaji mbaɗɗumin ha yeehi ha nder nak bon affaire o ɓurti kam doole eyyi jaranimi hunde foof mbattimi wadde hen jawdam nattumi ɗanade mboɗo miijo mboɗo fijiri ɗum ha Allah waɗi hande mboɗemi hen ha tolnimi ɗo tigui rigui ɗum noon invité men o machallah dewɗo hen o ko omo ganduɗa woni MC Ba pullo bewɗo MC Ba mo ganduɗa wiyete ko général joni hande gandanmi konko pako leñol hol ɓurɗo wonde général est ce que wona konko woni général pako leñol o ɗum foof ko mon gandu ɗum joni joni MC Ba pullo ko ganduɗa ko woni son uji momen teske hen ko ganduɗa ko woni hollir hoorema MC Ba pullo waɗi ɗum teskama kadi son mo ganduɗa hande hewɓe jiiɗi ɗum kadi mbaɗi ɗum kiif kono kadi ne keɗo ɗum tout temps woni mo ganduɗa o waɗi rendre hommage o mo ganduɗa woni ceerno Cheikh mo ceerno Bachir Mountaga ɗaha Cheikh Oumar Foutiyou Tall kono omo son uji mo kadi ene teske hen yeɓe kal mo ganduɗa waɗi toon classe no fewi artiseɓe hewɓe mo haalnam holɓe waɗi classe e ɗum ɗon mamin garta kadi son uji mo ko ganduɗa ko woni dental mo ganduɗa kadi wonko o haali hen ko heewi MC Ba an mbiyeɗa ya janggoye ɓurana mbiɗa ko rabtan jiɗɗa non donc min nde mbiyami yomi janggoye ɓurana
mi jangi Qur'ana par ce que min nde naati mi duuɓi sa ƴeewi ni min nanni hooram Qur'ana par ce que min ko school bindanomi mais on saaha min sali te nden sa wi aɗa jangga école so darima a wi ko Qur'ana janggata jinna ma cuusa salade par ce que sa wi ko Allah jiɗɗa ɗum ɗi ayi donc ɗum ɗon hunde wonde hem kadi gadimi janggude ko ɗon e wuuro amen ceerno amen ne wiye ceerno Ayou Kumbel Diallo minanimi Ba gummimi ɗon no garmi ɗo e Dakar sa ƴeewi ko ɓuuri hewde e carriére an ni ko guinawraji o mawɗo joni noon e on saaha nde jeeyimi ha duttimi Fuuta nde yeehi ha par ce que nde gonno min galle jaari kam Dakar ina wanno rappeur mais nangannomi min cikkannomi ko kangal par ce que o haaltanno e hoore makko tan kadi e cayale on saaha nde min cukalel mais cikkannomi ko kangal mi huuɗo saahaji yaade galle mais maire o ene yiɗimi ko ene horsino kam kadi somi arano mi nelanteno mi suusano balla ɗum ko kel ane holo hitande on ko doomilaji ɓoyi tan dendi almudo kadi wona koye année 2000 dal puɗɗiɗa non wonani ɗo kalmare ɗo ko afa bertaw mbeɗe jangga de ko afa 2000 ok après sen paami ko on waɗma inspiré non wona on waɗimi inspiré par ce que e on saaha e mais on ine saboyno mais on saaha nan ɗum ko gaɗi ha nanmi ɓe ha luttimi Fuuta noon continue ko jangde Qur'ana mi jangi gure kewɗe ɗumaji delɗe en dalla wawa hen faami donc peete yen soogi en donc yiɗiɓe toon gure goɗɗe ɗe ganduɗa mais ko ceerno amen tan nawanno amen toon par ce que ceerno wonat ɗo re ɓaaro ɗo Qur'ana yawta janggoy to sari e yawta tafsiro e ga ko ene gueɗe donc e ɗeɗon gueɗe yeehi noon ha gartumi wuuro amen hedde 2006 en taw kadi taw mi fuɗɗima wattude gollade won hundeji quoi woodi noon hunde nde ganduɗa ko mettam quoi mette nde ganduɗa hande ko ɗon jinmi arde way kono koye probléme tahi jimɗa ko goggo ma woni eyyi goggo a tooñi kam ok donc min ko e mettam walla e noon mbinomi quoi par ce que ko mettam tigui rigui donc tagimi min nadde e rap mette nde ganduɗa hande mi yiiɗa jooɗade mbeɗa watta ɗum détail par ce que hankkandi ko affaire de famille par ce que a wi goggoyam donc ko affaire de famille kadi so tawi sa yi hankkandi ha heeɓi won nouveau a tolnima won nokku kadi a faami kadi enɗam ma aɗa andi gonga ko noon Allah ina yiiɗi gonga par ce que Allah wi ko alhaqqu ayno gonga la yahfa suuɗota ko ɓulil haqqu haal gonga walaw kana murran hay saɗa ware donc wonno objectif o nden ken sukaɓe mbiɗa janggoye ɓuranne a jangi eyyi no mi janggui Qur'ana a faami nde min gonno sukaɓe nde a faami somin jii gonga tan min ƴettanno ɗum ko ɗon mais jehen ha tolnoɗen won nouveau mo ganduɗa kadi a faami enɗam ma ko enɗam ma kadi koreji ma hande hay won gongaji ɗi ganduɗa hankkandi a waɗat préféré haada haali hen haalti hen par ce que mi haali hen mi haalti hen soowuji ɗi gasata mais mi waɗat préféré posde hankkandi histoire taɗɗuminade e rabo kono ko ɗum kam ko mettam uniquement mettam min uniquement par ce que min ɓe jogornani mi rab ko woni mettam wona mette hay goto kadi ko ɗum tan wonno objectif ɗum tan kadi tagno kam nadde e rab mi yeehi noon hankkandi ha ɓooyi dañmi heɗotoɓe par ce que ne jaltimmi nde hankkandi son oɗon waɗi cartonné yimɓe hewɓe mi jooɗimi hen won radio ji a faami e guure hankkandi yimɓe hewɓe hankkandi ɗum ɗini hen ɗum tagimi hankkandi poussé battumi wadde rab tigui fawɗon junggo ma Bayles ene wayno ka windi yanke en même temps ɗum tahi parfois e rab ma ene waɗe sentir pulereji ɗi ganduɗa pulereji ɓutti wona bindol juddu jeeri tan joni ko min toñata pulereji ɓutti won pulereji ɓuttiɗi ha chine ɗum woni holɗum ha chine ma tarat mi waɗi ɗon big up Abda MC mi waɗi ɗon big up Abda MC quoi eyyi o salminama no fewi Mourtanieji vraiment c'est ça no mbiɗa ni Bayles ene winde waji ɓen mbiyen ene lugguiɗi quoi eyyi kadi ɗo jiiɗa ɗo min natani rabtan ni pour fijirde à vrai dire par ce que jaramin hunde foof par ce que min jeeya ha yesso min tawi hunde namdi ko gandal namdi il faut jogoɗa bagasuji min bitti noon min bitta ha joni hay banggal men ɗo manda pulagu ngu min hay defte pular mboɗe liira débaji pular mboɗe heeɗo holli pular mboɗe heeɗo foof cifti mboɗe heeɗo eyyi ɗum ne kadi wonko ɓeydene kam no fewi boom e bindol ngol voilà c'est ça mais Bayles en ji machallah min mal heeɗo son uji ma mal andi bon boy biɗay rap mais Bayles baddo 10 ans machallah anda ko woni game o est ce que kadi wala ɓuura 10 ans ni par ce que ne mbetta son ma 10 ans wala haala to ndewɗa ɗo foof est ce que a waɗani seeɗa retard e ko ganda ko woni rabo eyyi no mbiɗa ni mi fi hen 10 ans e poussiére eyyi bon pour min mi tardani quoi a ƴeewi il ne suffit pas d' être le premier ou d' arriver le premier pour être pour triompher quoi
et l'essentiel ko je garde la même casquette mo joguinomi hen o 10 ans aussi ko mbammi hen ko jasani e bon narankagal way non parce que gana yela jobni heewi wiide mi non narankagal ngarawata ko fina tan jibina e parce que neɗɗo yaara koye arsugo mum 10 ans mi golli hen ganduɗa ko heewi machallah peut être to gonnomi to kadi ɓurnomi basade to toon kadi feññinta nalanke e temps mum a faami mboɗo wawi wiidema ɓurmi wadde carrière am ko au niveau de Fouta e ɗo ɓoyani ko battumi ɗo ɗumeninde par ce que année 2015 en puɗɗimi wadde ɗo concert uji foof voilà Bayles waɗi album walla bon mbanmi ko mixtape mi suwa wadde album taw mixtape puɗɗimi wadde projet goɗɗo manen mbawɗen fadde album o mi nangata date o mi wiyatamo tel jour mais très bientôt tan mbiyanmami inchallah tigi ko waɗi buzz actuellement e renndo ngo fof ko lawngu kaw min gari min mbaɗa décortique ko ganduɗa ko woni on son joni joni wonta hade nden lawngu kaw ara ka war laaw paweɗon junngo moon garten bapullo bapullo aɗa siftorone mbaɗata son uji cassette aji ɗum ɗo waji ɗi boggi mi anda ko fil an bapullo ndeta ɓooyi wadde rab eyyi mi ɓooyi wadde rab eyyi mais wona hunde nde ganduɗa par ce que min ne mbaɗanmi rab nde mi waɗano ɗum e hooram quoi mi fijiranno ɗum rek par ce que mi winoma nden ko mettam tan jimannomi par ce que hay kassaji ɗi kalta ɗo ɗi ko mettam kadi minen ɗum saabi noon no weɗa e studio ni mbiɗa ya waɗe rab a anda but a anda couplet a anda refrain on jour holno gurdunɗa ɗum e aɗa andi donc par ce que premier aɗa andi mi fuɗɗi wadde rab quoi gonmi ɗo ne diwane mbeɗe ɗum ɗo yino joni noon mettam ɗe jinmi wadde ɗe cassette nden ko ta garaji ta banda garaji quoi bandaji kolli ɗi ɗon jaami a faami nanmi won baɗowo ɗum ɗo yaaji ine woni Rosso gorom o sankima joni luttude balɗo wiyeteno Cheikh Mbodj eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafom donc artiste eɓe hewɓe pulaar ndewe makko quoi jaami toon téléphone jaami coodmi instrumental jeeyami instrumental garaji hay jeenoɗomi o kadi hay jeenoɗomi o kadi luttude balɗe ma yinde tawno ko mettam kalannomi jeenoɗomi instrumental o eɗo jaanomi prisode ɓe ɓen fof ma yi quoi luttude balɗe yo Allah yurmo yaafoɓe a astahfirullah donc ne jaami ha jettimi to Cheikh Mbodj ngandmi o ngomi jiɗɗo fiide son quoi ko haalata ko wayta en kono sinwani par ce que min nde natanmi de min rab hay goto hollanimi ko ni waɗirte walla ko ɗo rewate walla ko ni yarate mi arta tan banmi jaami mettam nde jettimi de mi natat o wiya mi faw naggam so wi kam faw naggam o wiya mi faw intro mi ara mi fawa couple o wiya mi faw couple mi fawa refrain o wi kam dal kanko mi suwa mi anda ko mbaɗanmi ko yomi yaa mi ruttomi hami anda ko mbaɗanmi ko par ce que o yiɗa prise son mo ganduɗa fami janggo e jaam ine yalta tawa yarani noon ƴeew gummimi ko tulde gaale jaami ha Rosso mi jaami studio faami pasmi pasuje mi fiyani son gartinmi juuɗe ɓolete mi fiyani son mais sen ƴeewi nden e joni changement waɗi par ce que mi heeɗima son uji ma nden mi heeɗima son uji ma joni vraiment mala wiyama félicitation tawno a waɗi taaɓe ɗi ganduɗa ala wawi wadde prouvé ko heewi ko ganduɗa ko woni e rap pular hande sen mbinoma ƴewta musique ma hanki e hande ene wayno wonko jangguiɗa ko heewi eyyi wonko janggumi ko heewi par ce que ne garmi nde après mi yurniti woni hankkadi mi felliti heɗade yimɓe hayso tawi mi ala jangguinoɓe faami min janggumi koye nde gartumi nde janggumi koye artiste eɓe faami mawɓe wona artiste eɓe joni noon ko artiste eɓe mawɓe janggumi e mumen ha mbawmi jogade lawol ngol ganduɗa a faami hande so tawi en darima eɗen e hakkude rendo ngo faami aɓe belto aussi eko batten ko saabi ɗum tan ko enen janggini koye men MC Ba kañum janggini hoore mum rap janggini hoore mum no foti yimrude dow instrumental mais hay goto jangguinani ɗum ɗon jaaɗen e jaltinɗen aussi en jaltini projet goto a faami ina wiye hollir hoorema ko titre ko son goto e nder titre projet mo jaltinɗen o innirden projet o hollir hoore aussi en ji album ngaji ma ɗi mbiɗa ko ala waɗa ko ganduɗa ko woni a yaltina par son goto par album goto ko noon jiɗɗa liggirade ɗum eyyi avant mi yaltini no mixtape haade ɗum ɗon par ce que mi ara jaltini mixtape hollir hoorema ko banam debbo mbaɗatmi hen rendre hommage mo ganduɗa minen jiiti yumma e baba kanko wukkiti endu guufmi mbimi pourquoi pas enen yimɓe men a faami ɓe potani wadde par ce que neɗɗo saɗa waɗa ɗum rendre hommage comme an joni Fandiaye poɗɗa ruttede jettor ko guila nde aɗa wuuri mais wona ha maya aɗa rutte on minen jiiɗi yumma e baba tigui jaltinanmomi te so neɗɗo liggima kadi ha yalti aussi aɗa foti jabde ko liggi yo jaltinanmomi son biyeteɗo hollir hoorema mbeɗe haala hen to muni kanko duttumomi hen jettor a faami
woni somo ganduɗa kañum innirmi oɗon projet tigi merci beaucoup ɗum noon son jiiɗi ɓonde ardude kadi ko gonɗo général Bapullo walla mbawi yaade to ganduɗa to woni to chaîne makko jiyata hen ko heewi mbaɗon décrypté ko ganduɗa ko woni son baɗɗo buzz e rendo ngo o saaha ganduɗa koye hitande ɗo yalti walla mbiye fin 2021 e ko ganduɗa ko woni lawgu kaw pourquoi lawgu kaw lawgu kaw ko cokkas baɗiraɗo ko baɗiraɗo rewi waɗi cokkas kawiraɗo hol gonɗo baɗiraɗo no bittirɗa ganduɗa kawiraɗo ni ya witte ganduɗa non min ko an yimi lawgu kaw fitti ko an woni kaw ka laawiɗo hoorami woni kaw hol gonɗo baɗiraɗo lawɗiɗo kaw kawiraɗo ni ya witte hen ganduɗa gonɗo baɗiraɗo non min mi dugdaka ko émission mo garɗa so waɗi pose question répond ou jaab mo jogui baɗiraɗo rabe rapport famille fof nandi gonɗen baɗam quoi baɗiraɓe ni joguimi hen eyyi ko ɓen laawi kam ɓen mbaɗi kam cokkas gandimi min mi wona bobolo he jaam ñalla ko ɗum jimɗa hen ne eyyi ɗum jimmi hen ɗum woni ko gonmi ko quoi guila bindolam guila liggueyam eko mbaɗami ko voilà mais laamu ka yimɓe fof mbi ka baɗɗo clash bien sûr te clash o koko laaɓi te wonto pamɗa clash o ha yimɓe fof gandi ɗum par ce que sa wi lawgu kaw mbiɗa kadi lawgu kaw moƴƴani e bajiraɗo ha ala kawor law yimɓe fof ne gandi ko goto yimno ɗum ɗo woni visa bi visa bi son ala kawor law kadi wattino ko ganduɗa ko yimɓe battino hen haqqille no fewi kono sande sa ari mbiya lawgu kaw moƴƴani e bajiraɗo kono ko visa bi woni bajiraɗo ma bon eyyi ko noon no mbiɗani ko noon woodi eyyi ala kawata law lawgu kaw moƴƴani e baɗiraɗo way kono ƴakkinde baɗiraɗo min wi noon kadi ko ɗum woni ko woodi quoi kanko woni baɗiraɗo min woni kaw e rappulare kono anda hulani konko baɗɗa classe mi hulani pourquoi mbiɗa nawmo maayo aɗa suusi nawde visa ɗum no boy bien sûr par ce que nawmo maayo mi yoolam est ce que alande boyo yolde mo weeɓani par ce que omo waɗi yimɓe fof no jaaɓi omo wawi ko watta ko o woni ko ekkade non oɗo mala jaɓanima parce que ko mbawɗa ko tufde hip hop ko tufde quoi wawi ko omo wawi ko par ce que hande mi salaki so wiyama hol ƴettuɗo vainqueur flay up 2019 machallah e kala bio mbimami yimɓe fof cuktu jungge sababude visa bi ɗum noon e nder son woni a waɗi classe mbiɗa ƴettude kawguel wona no kalduɗa ɗum ƴettudemo kawguel woto wiine kawguel a ñaguinoma kawguel reno waddemo cawguel ɗum woni ɗon ça veut dire que ana jaɓani kawguel mo ƴettuno non mi salaki ɗon kadi mi salaki quoi par ce que ɗum ɗon ko min ko fierté yam quoi par ce que rappulare o fof jeeyi ɗum quoi par ce que ɓeydi niveau sa à vrai dire kadi min wona on classe o umminani ɗum quoi sa ƴeewini ko avant ɗum ɗon classe amin mata ko o ɓuuri feñjere min ɓooyi classe on ɓooyi wadde classe eyyi par ce que min mi yaltinɗo son goto ne wiye volcan wona kanko tan mi classe hen hewɓe lancement men pic eyyi an ɗum no yiye e rabuji ma no fewi hay rab Galsen a accani hay jolfuɓe kamɓe fof mbatta classe pourquoi ɗum noon par ce que komi hip hop ko hip hop gonmi ko bedde he gonmi ko sarɗiji rap ko rap jeeya wona infraction e kalmo classe men mboɗo joguiɗo pawmi ɗum quoi voilà ko hirjinde waji ɓe yooɓe liggo ko ɗum ɗon mais wona en wona haydara quoi c'est pas une vision négative wona en wona jalousie vis-à-vis on est des amis barke seydna hanki wonno anniversaire makko ɗo wawi holdemo discussion amen whatsapp mi waɗamo suyede min mbaɗi mbimo mbaɗamo wi kaw c'est sûr est ce que so noddima téléphone ma haaldemo barke seydna mohamed noddumo direct walla mi noddamo so wona kay o taw mo jaggi mi ƴettan min kalde min galda probléme quoi fof joni leer ko musique o amen wayi noon eyyi bindol amen yarat noon mais minen min galda probléme relation baɗo nice woni hakkude amen quoi tigui ɗum noon ko ƴewde taw MC Bapullo ko wiyete ko gonga no wawi rap no fewi kono kadi o mo ganduɗa woni boyo boyleuse ko windi yanke toujours ne waɗa sentir ko ganduɗa ko woni e son uji makko fawante but tan min mbawa heɗade ɓe seeɗa min ƴeewa ko mbatta privé nde tawno eɗen gandi ko hunde ganduɗa hande ko innovation min ɓeydi ko ganduɗa ko émission men mine moon c'est la première fois aussi mbaɗɗon ɗum guenden c'était mon fils avec Boy Diara kono ko fawede settana waɗi kono onon kam ko live mbatton yimɓe ne keeɗo inchallah mbaɗon prouvé c'est ça ɗum noon haade biɗo arde tan wadde avant dernier question fewde e MC Ba holko wonnoma poussé jimɗa ceerno Cheikh Mouhamadoul Bachir Mountaga ha Cheikh Oumar Foutiyou ok ɗon aussi ne woni weltare par ce que eɗen gandi Cheikh Oumar ceerno Bachir woni mi wimo min mbima Seydi Tall toroɗo ndaw ko yonta dono Oumar so wona an alataɗo goɗɗo yiita
Cheikh Oumar mo ceerno Basir neva hulde somin jiima ka Cheikh Saydou Antoumane jobbo adama jeddi ngala jihad no tokara men sago woɗɓe e mumen jeeɗa jaw fulɓe yaako bañ ya wuur ko heewi nafɗa jeunesse Fouta amina caggal taal Cheikh ko ordo fada yamirore ma ko duɗal alluje amin janga daɗi gando ka gandal fayore lewru ala jalbowo ludul jeex a yiyata koko wona taɓɗon no yoni faaro gona ceernan jeeyi jamanu ardini Allah ka kange looti ɓira ɗam teeyi newi mosoɗo ma kirowa ɗam positif rimɓe kongina ƴooga e ma ko diwi hollirde ko kay ɓuttijjan Cheikh ko ƴiƴam ma Cheikh Oumar mo ceerno Basir suka duuɓi gandal santa bahe daneji fulɓe ɗo mbi eyi haqiqa ɓe ɗum gasata par ce que ko suka o gando kadi amo darani leñol ngol a meeɗa yiide pulago mima a yiyani Cheikh Oumar mo ceerno Basir kadi ɗum tagi noon ko kanko waɗi jeyama tokara makko par ce que jeyaa silama e jaasi haade ko imaral fuutiyuta kanko Cheikh Oumar mo ceerno Basir amono waɗa jeyama tokara amen minen ɗiɗo fof donc ɗum tagi min wadde enen en patta neɗɗo maayi min somi yima neɗɗo e gurdam so maayi mima merci beaucoup Follow freestyle follow freestyle follow fito molto flavor full of love monako ferlo toro ferlo jodo ferlo what's up Minemon Pindi TV live and direct tigi regi yeah General Ba pull moment yeah Minemon check my nigga in the building yo tigi regi hay so bito arani minen namin mbawi fawdo tawa min hen sa enno min number 1 ko ano fel fomel rento ɓongulo mun rewru ndu ne sammineno foti yimɓe warata boom hitande ko famɗi limate pali deng guite zone famɗi waɗi danger saabi mawtinawi on woyni mawɓe jañi yeah beautiful myself yes so yeah come on Follow, follow, freestyle, follow, filter molto, flavor, full of love, monako ferlo, toro, ferlo, jodo, ferlo, ferro, fenomeno, fudo toro, mange fudi feri, fudi, quality, feuji fere, fendi fedande, tutti faname, fusi frontiere, fallai feri, Philadelphia, Florida, ne fine, Florida, le fugitif, fusil, les infidèles, ne fidèles, fida, fosco winda, from Uta, fin fond, from de profondeur, le frontalier, fait la fierté, fufu tank, followers, follow fatherless, what I need for, what I need low, power for the buzz, power for the love, for the falam, from the baram, pull the full up, and I'm from the faram, fuck the formula, fina fino, fina firo, fia fido, pagoi fudo, fit the fado, for the fazer, penane farcata, perdenane pertata, fasi che fogliata, falchi sa percata, fodo full freestyle, follow filter molto, ma flavor full of love, monako ferlo, toro, ferlo, jodo, ferlo, ferrero, fenomeno, fudo toro, boy bode hissuma, biya cow bode hissuma, boy bode setsuma, anda, komisa komsuma, Fatma Zuma, Fatma Volkan Suma, Min Sudma, Komi John Cena, Jordan Jantina, Han Jantina, Kagani Normi Jontira, Ruta Baba, Alaka Watala, Mewana Kana Daba, Komi Gari Lau, Rota Labidina, Abadan Abidina, Bernda Labidina, Darnda Rabidin, Volkan, Verbalan, Saladan, Saldan, Mabi Saldan, Langu Kau, Majade Badi Rado, Weson Jackie the Badi Rado, Me the Babi Rabo, Komi Babi Rado, Kami Julbelabi, Komi Julabi, Badam Fopu Padam, Wopu Kadam, you wanna fuck me, I'm Badam. Yeah, Gerald Bapole the play. Yeah, check. Oh, yeah, yes, so, yeah. Come, Vito, ko music waɗata saf, rapperaji ɗi fiyano tami, yimɓe seerdi ina anda, gore gori, ina anda ko min tan kay, rappon ne heewi peneña ko mawɗi kinaari haɗi mon bo, yakkinaari lamdor faya mon ɓooy wadde ɗo low, pitte laabi mi ara, kala rapport yo tan ɗo e balal kuuwe, ramne lammini kekke, koto wasko ɓorniɗa, koto firtiga ɓornitane, nder concert ñantoɗa, hoore mental mane so mawɓe kaali ƴettoɗa, jogoneedi haadema hoyde ko min jabbi gesa ba, min reemi, min hiwi, tuppe to guiye ga, cammeje komin jeeyi, so lappama yarama gawri ndi ko fawram fayi yimɓe seehon jarama ennemiiji ko tefe ɗam paɗi wadde saabu maɓɓe borama woyi heego borama olo borama ɓe borama wadde ɓe borama
merci Yeah. vraiment on mbaɗi prouvé ndekete ko wiyatno kono yonta ko émission min e moon yaltinde talent uji ɗi fof on jaaɓi walla Yeah, min jaɓi. non min jaɓi quoi. min banggue goto jabrumi quoi, banggue goto tan jabrumi. hol banggue jabruɗa bangal bon heblo ngo parce que a parini min quoi. mais lawol haɗani gotol. Merci beaucoup, vraiment c'était un grand plaisir yiide kadi mbaɗon prouvé no feewi MC Ba so tawi yimɓe mbiyatno MC Ba wawa rap hande o holliri ɗum saabu ɗum hande weeɓani hande artiste ɓe kew komena naata studio fof waɗe arrangé kono hande fawde bit tan mbiyeɗa fowe dow mum weeɓani MC Ba hande a waɗi prouvé non aɗa andi rap ko yam woni quoi innirimi bandi bindi ko Thomas Sankara lomde babaɓe looti belal mi salminimo te passage enen fof eɗen gandi ko real niggas o darima haaduna o fof andi o darima eɗen mbiya kadi yo Allah hokkuma jaam umminamo e dow jaam hokkintira affaire makko on innirimi bandi bindi innirimi kuɗol ko général Paco leñol donc ɗum ɗon ko fierté quoi hankanti min ɗende innirimi ɗeɗo inde tan gandumi komi réel par ce que haalde ko wawi mbeɗa wiya wona wasudar inspiré ba em kadi ma nafte machallah guite leydi kunuɗe kaaƴe keccam nani mo heeɗimi caggal a yiga peeɓe esca faami donc rap ko minen goni rap par ce que wiyete wawi wiyete yahani komo ala toon kono wona bismiɗo hoɓɓe coktuɗo damal wima naat ko haalani heewi kono aɓe gandi so won keddiɗo caggal wonata on a faami tigi Bayles hakkude ma e visa bi mbiɗa ko jaam tan woni hen amin en direct émission men min e moon ko hay goto susa wadde ko jaay tan watta ɗum nde tawno suis l'ami des artistes mon frère visa bi bandum mahas mi salminima no fewi salmin Bayles baɗam allo waaw baɗam ça va aɗa selli ko min kawma Loz tellin téléphone o mboɗami ɗo e nder Pidi TV ni émission Fa Ndiaye min e moon o namdorno ko relation min e ma holno yaari mare no waɗi nice mbimomi alkola seeɗa laaɓani hanki tan mi haalde Facebook WhatsApp mboɗo waɗma souhaité happy birthday aɗa wiyami kawmoɗo wima baɗam donc noon o wi il faut ko nodduma appel direct eyyi laɓɓina ha laaɓa voilà merci beaucoup mbiɗa kam joguiɗo fit an kam joguiɗo fit an ɗum woni deuxiéme innam mais nice le sur le plan humain amin jogui relation baɗɗi nice machallah donc ɗum noon wona hande fuɗɗi quoi minemo ko amin jogdi jaar-jaaruji quoi je pense que ɗum noon konko hormo kom jogui hen conscience no fewi eyyi donc maintenant sur le plan artistique so faami min jiiɗa vision ngaji min jiiɗa jaɓɓal min jiiɗa vibes uji e gueɗel gotel min jogui hen en commun woni love mo min jogui e game o quoi love mo min jogui e hip hop pular o nice te ɗum ɗon aussi c'est en prise de parole je sais so wona ɗum tan a yandinanga tan mi yiiɗa hande émission o weeɓa visa mais wona min guinvita ko Loz guinvita c'est ça je vois que kon funtoɓe yimɓeɓe lawgu kaw pour c'est ça a waɗi horo ala kawor law konko waɗi lawgu kaw kono firti ko an woni bajaraɗo konko woni kawor mbaɗi clashante ha wuuli nice amin Loz déjà min o hewani pikkuje kaw horo law sax peut être o yinno wadde akimo son rek ay min Loz ɓuurmi pikkudemo koye son goto ne wiye gotel walla wiye bandu meeru donc konko moy ɗum kaw horo law aussi c'est wonano son clash ko son réplique wonno parce que c'est tout à fait normal aussi taadi ko game ay o yaltinino sound goto mo ganduɗa hande o pikkino hen sound goto ne wiye volcan donc minno aussi mi waɗi sound goto mo ganduɗa ne wiye kaw horo law nice mo ganduɗa peut être aussi won expression ji ɗi ganduɗa konko jeeyi ɗum hen et c'est tout à fait normal das game firti ko so o yaltini lawgu kaw et c'est tout à fait normal aussi quoi parce que kaw horo law ay ko sound mo ganduɗa sur le plan marketing waɗi bruit quoi et que neɗɗo foof ne welto hande ƴettude sound mum walla titre sound mum waɗa hen assimilé on ɗon titre quoi waɗa feere lawade feeña hen walla kaw feeña hen c'est ça nice ɗum ɗon aussi ça fait plaisir merci si on comprend bien ko musique tan waddi moon
kono caggal mijugo onon jogui relation ngaji ɗi ganduɗa machallah te kadi jidden saabu hande so wiyama hip hop ko ganduɗa ko woni clash no waɗi hen important no fewi sono mbaɗa clash tan affaire o ɓuuran welde nden kadi yimɓe gandata holto mbawko mon hetti haade nden tan mbaynodiron ne tawno émission o ko gasi ha laaɓi sal tattonno konngol o mo ganduɗa woni bayleuse holko mbiyandamo bayleuse holko jabata o mo ganduɗa woni visa donc min haalata walla konko holko mbiyata mo baade walla kaw haala yo baadiraɗo haal yo haal par ce que kanko woni andi mboɗo heeɗimo min foti haalde ay tigi moƴƴere moko walla goɗɗum ko neɗɗo mo mbaɗmi respecté ay par ce que arani enen ken halpulaar en quoi manam sur le plan culturel manam so tawi diwti le plan business ko ganduɗa ko ɗum woni clash en walla ko musique o namdi ko showbiz o namdi ko enen ken halpulaar en kadi eɗen neha tande gueɗal neɗɗo keccuɗon hande konko c'est un grand frère ay min so hay ƴeewi mi rewani hay dewnoɗo e makko donc le respect c'est la base ay mboɗo ittanimo gueɗal ay mboɗo ittanimo gueɗal no fewi ay par ce que neɗɗo aussi ko artiste c'est un frère artiste ay ɗum noon aussi mboɗo ittanimo gueɗal pour ɗum noon wonko waɗi représenté communauté makko c'est déjà quelque chose mo ganduɗa mboɗo waɗi ɗum respecté ay ko neɗɗo mo ganduɗa nana haaɓe pour wadde hunde e bien mo à travers son uji makko à travers spectacle uji ɗi o fo tenbi de temps en temps ɗum noon aussi il faut que pour min neɗɗo jogo courage ay wadde ɗum reconnaître quoi parce que min je préfère so tawi neɗɗo waɗi haɓama pour hunde ha heeɓi ɗum ay walla ne haaɓe pour hunde après tout le temps après an neɗɗo mbaɗa reconnaissant envers ɗum ɗon par ce que minen e hip hop komin jangguinaɓe respect recognition and representing ay kares wonde haalanno ɗum no fewi quoi maintenant reconnaissance on ɗon surtout ne waɗi hen solo reconnaissance on ɗon foti tagde manam so tawi neɗɗo haɓama pour hunde ha heeɓi ɗum jogoɗa reconnaissance carrément so yiɗi taw ko compétition no ay so yiɗi goɗɗum quoi manam kollira amour ma on ɗon affaire ka anne kadi aɗa welti hen merci ay donc min mi yiɗa wonde posture mo ganduɗa hande bayleuse ne haaɓe ha gañon hunde à travers son walla à travers intervention goto ay mi waɗa dénigré on ɗon affaire pour wiide ko nawɗa ko wona hay hunde walla ko kaɓantoɗa ko wona hay hunde et tout ça donc clash amen koye musique haaɗi ko sur le plan idéologique et après yimɓe ɓenne goɗɗum quoi merci beaucoup mo landi bayleuse ma japte joni sena tonga émission o waddema kadi remercier saabu ɗum kadi weeɓani wadde invité émission ko hewɓe cuusano wadde min waɗi ɗum firti ko goto e moon fom relation e gueɗal merci fanmi gufma haade ma haltude toon goɗɗum nde tawno c'est ça nde tawno machallah ko neɗɗo mo ganduɗa aussi ko moƴƴo ko baɗɗo simple anne aussi no mbirɗa ni hay sa tawi a waɗimo classé ko ganduɗa ko woni ko ƴetti ko trophée o kono haɗani nde émission a holliti a jaɓanima ko wawi ko firti ko musique saboto olo mbaɗa clashante tout émission men gasi ha laaɓi e tottude MC tan wayno bandiraɓe mbawa waynade gudden émission gasi ha laaɓi donc d'abord en beltima min beltanimama kadi surtout kadi min jii tala e ma e pellital eyyi par ce que min mbaɗi émission ngaji télé ji kewɗi a faami mais min beltanimama tigui rigui eyyi min beltanima kadi ɓe min mbaɗɗi ɓe mais an min beltanimama à 100% par ce que hande ne wawi taw émission ngaji min mbaɗɗi ɗi émission mo mbaddureno ene waɗi différent e ɗiɗo émission ngaji par ce que ari fayi bit minen amin jiiɗi hollirde koye amen ko e gueɗe pa ni min pawne bituji min namne donc holko woni hip hop par ce que ko gueɗe ɗe ganduɗa amin jiiɗa yimɓe ganda amin jogui gandal wadde komin mbaɗata ko donc min beltanima bandiraɓe ɓe foof kadi min beltanima hip hop pulaar foof hip hop pulaar tuuko c'est ça kadi aussi yimɓe yo paam Fouta meɗen mo jiyata ɗo ne waɗi artiste ɓe ganduɗa hande so garino ɗo wona compétition ngaji fulo wof tan par ce que ƴeewi visa mi donc mi salminamo passage ko suka moƴƴo ko miñam moƴƴo mo ganduɗa despecte ɗum donc hande waɓeno makko ujunnaji nana Fouta eɗo ngala moyen aji arde ɗo ngala sens kadi arde ɗo mba participe ani mais so garanno participe wona fulo wof ɓi pullo tan ƴettata ɗum koyde parce que mbe sikki wona visa bi tan yano final donc en beltima en beltanima bandiraɓe fof en beltanima aussi hono bayleuse donc mo ganduɗa ko musidɗo men guila ko ɓooyi noon mo gotodirɗen donc en beltanimamo kadi en beltanima yeeɓiyankoɓe piiɗo tv eɗen mbiyaɓe o ko général MC Ba Pullo Allah jarama on jarama merci beaucoup MC Ba Pullo ko wiide bayleuse holko mbaynoɗa bandiraɓe bon degg yallah min weltima quoi no wirni par ce que émission fo min dewi kono kam min jiiɗo la différence quoi eyyi kadi ko mbaɗa ɗo ko ene mawni yam woni waɗi kam surprendre kadi wi ko ko mine moon vraiment
affaire o addi kam dow sa par ce que laɓɓini ko heewi o walli kam banggal par ce que gila son o yalti mboɗo yiya message uji clip o commentaire uji ɗi baɗi négatif cikkata ko minen wisaɓe min memodirta non mbaɗe clash ene wela amen clash o no yaltina ko heewi business yer marketing o ƴewat local ɓiɓe ngaka c'est ɓe ça jalti quoi déjà min mi joɗidiri e ngaka mbimomi ngaka a wonani ɗo ko dibbo woni ɗo par ce que min ko dibbo woni rappeur mais sa ƴeewi ha nder kam fof mala waɗiɓe SCB par ce que hande manager ngaka ko sehila wallahi nous ne sommes pas des ennemis quoi ko adversaire uji tan artistiquement parlant quoi ni o laɓɓini yimɓe ganda kadi min so tawi mi namdama tan so tawi ko flow bo tekkam waddemo classe ɗon e dérange mi seeɗa par ce que ɗum wayata kono ko yiɗana joomum ko ƴetti ko ni te or ko ɗum ɗo kawgel ngel ko minen foof billahi fimde mum guila fuɗɗi flow wona oɗo tan o fuɗɗi guila fuɗɗi 2015 premier yiidemi toon minen gari toon waddemo support nde mi andamo ni mi nan ɗum e radio rek jeyami waɗademo support ha joni quoi e wiidemo rek fo réel mi weltima hen kadi respect gonɗo no iwata never eyyi voilà salam kadi weltanade neɗɗom quoi oɗo hay whatsapp ko ni pijirde jaɗede beelam somi yiiɗi stress tan ko kanko mbaɗami contacté quoi vraiment mbaɗaɗo mbaɗa welti hen no fewi merci beaucoup Bayles merci beaucoup MC Ba Pullo ɓe oɗo jarama min beltima no fewi en calmini kadi wonnoɓe karallagal ngal hono mo ganduɗa woni Ndeye Fatouma Sall Thiat Bou Walo e mo ganduɗa woni Moussa Ali Fall e ko ganduɗa ko woni to banggal technique o machallah kala ko monta ko fewi tan machallah Ali Fall nanɗo onon fof on jarnama mi wawa ummade to mi salminama mo ganduɗa woni Dembourou walla mi wiyamo woni Dembourou walla mi wiyamo Harouna Sakho depuis France ko moƴo timmuɗo machallah kadi bammun Hawa e Coumba yo jaam Allah kisal wonema bandum Samba Mamadou Harouna moƴƴo o mo ganduɗa woni Aminata Samba Mamadou Harouna séri Dié Penda machallah bandum Mafa a salminama a juurama harno wi weltinimon no fewi ɗum noon émission men min e moon ha mi yalta ɗo ne tawno 2022 kam mbaɗa prévoir ko heewi mami yalta kono mi haalnama on to paami to mi adda mo ata seɓe ganduɗa on jiɗini ɗum no fewi ɗum noon merci beaucoup Bayles merci beaucoup MC Ba Pullo merci les auditeurs ha ngol sowiɗi jomiraɗo